أمتي، أمتي، يقولها. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. ومن تذكر النجاسة, mo siftori soɓe. Huwa wal haalu kanko fi salaati ko e nder juulde o woni. Qata'a, yo taƴ. Kabbirɗo ene juula hade salminde. So o siftori soɓe baawɗo wonde fof, so e ɓanndu makko, so e comcol makko, so e ɗo darii ɗo, kala juuloowo kam ciftorɗo soɓe, qata'a, yo taƴ. Woni o man tazakkara najasata, o siftori soɓe, huwa wal haalu kanko fi salaati omo e juulde, qata'a, yo taƴ. Illa an yakhafa, so wonaa huli khurujal waqti, ko jaltugol waktu. So wonaa huli noon ko so taƴi waktu o yaltat. Jooni de o siftori soɓe. Kono waktu o ko ceɓɓitiiɗo. Nde o wiyata yo lotto soɓe haa o gayna, ɗon noon takkusaan naange mutat. Ay o yo juulde soɓe makko. O reena waktu o ɓuri o reena laaɓal ngal. Reende waktu ɓuri reende laaɓal. Noon. Ngol ɗo konngol ceerno men Seydi Cheikh Tidiane radiyallahu taala, ko konnguɗo sele sariya. Kanko wiyata ko ya taƴ. Njaha lootoya soɓe o haa laaɓa. So yiɗi naange muta, njoɓa takkusaan o. Wonaa jogi ndiyam kam ko lootirɗa. Ya taƴ juulde nde. Takkusaan mo juulta o, taƴ mo. Ya loota soɓe o haa gayna. So wutte o ya canjoya. So soɓe o saɗa jogi ndiyam ya lootoya. So wata geeƴe njonat, sa laaɓi ngara njuula aɗa laaɓi. A dañat haa hannde ella, sa juuli a reeni waktu o, a faatoraama laaɓal ngal Allah wiino ngal. A faami? Sa reeni waktu o, a reenaani laaɓal Allah wiino ngal ɓoccitimaama. Tanka noon ka ɓoccitorteeɗo, ɓoccitoreede waktu o mo ngannduɗaa alaa e ɗawɓul bashari o. Wonaa hattan ma waktu yaada ko laawol mum. Mbaɗa an ko defi ma ko, ngoppa ko defaake ma ko ɓoccito ko Allah jaggi e junngo mum ko, ngoppa ɗum yaha. An ko jagguɗa e junngo ma ko mbaɗa ɗum, ɓuri himmude ma, ɓuri wonde waaju ma. E wiide aɗa toppito ko Allah jogi ko, aɗa oppa ko jogiɗa ko. Waktu o ko Allah jogi ɗum, wonaa an kondirta waktu o ko Allah. Laaɓal noon ko an jogi, an kondirta. Ko kondirta ko Allah def ma ko, ko jogiɗa e junngo ma ko, toppito ɗum ko Allah jogi ko, ngoppa ɗum ɓoccito. Woto woppu ko jogiɗa e junngo ma ko, looto nde ɓoccito, mbiya aɗa reena ko Allah jogi e junngo mum ko. Ɗum woni qata'a, yo taƴ, illa an yakhafa, so wonaa o hula, khurujal waqti, yaltude waktu. Allah darii ɗoon. Wa man salla biha, mo juulde e soɓe, nasiyan, ne yejjiti, wa tazakkara, siftori, ba'da salami, ko caggal nde salmini, a'ada fil waqti, yo fillo e waktu. Jooni noon, mbiɗen ko ciftoɗo soɓe e juulde. Rewi heen ko juulɗo haa gayni siftori soɓe. O salmini, o siftori. So waktu yawtaani, oɗo waktu mo juulo so o ɓennaani, yo fillito mo. Yo yaa o laaɓa, haa o laaɓa, arta o fillito mo. So o laaɓoyi arti tawi ɓenni, selli, yo ɗaccir mo. Woni o man salla biha, mo juulde e soɓe noon, nasiyan, ne yejjiti. Wa tazakkara, siftoroy, ba'da salami, ko caggal nde salmini. A'ada fil waqti, yo fillo e waktu. Faslun, keerol. Faraidul wudu'i, farillaaji salligi, sab'un, ko jeeɗiɗi. Ko woni e salligi woni e farillaaji, ko geɗe jeeɗiɗi. Anniyatu ko anniyaade, anniya ko farilla. Wa ghaslul wajhi, lootde yeeso ko farilla wonande callittooɗo. Wa ghaslul yadayni, lootde juuɗe ɗiɗi ko farilla, ilal mirfaqi, haa polomtoy, farilla juuɗe ko ga haaɗi, wonande farilla o. Wa mashu rasi, maskude hoore nde hawra ko farilla. Wa ghaslu rijlayni, lootde koyɗe, al ka'bayni, haa to ƴiye kelɓeeje ko farilla. Wa dalku, yiggude nde ko farilla, kala ɗo mbaɗɗa ndiyam nde wona e junngo ma. Wal fawru, yaacaade nde ko farilla, fof mbaɗa ɗum e jonde wootere tawa taƴondiraani. Yo won immande wootere, hay so ne leela, yo taw wona taƴondirde. Leelɗa ko e golle he, leelɗa ko e yiggude junngo he, leelɗa ko e wufɗikinaade he, leelɗa ko e sorɓikinaade, kono yo golle kam won immande wootere. Won wal fawru e yaacaade, yaacaade won immande wootere. Wa sunanuhu, sunnaaji ɗi, ghaslul yadayni, ko lootde juuɗe ɗiɗi, ilal ku'ayni, haa cammeeje. Lootande juuɗe nde ɗo haa cammeeje, lootande arwaniire nde, nde ɗo ko sunna. Nde ɗo ɗo ko sunnineede. Hatta noon so farilla ari kadi lootte, fawto e dow heen. Ɗum alaa ella. Sunna sakkaade farilla fawo, ɗum alaa ella, ɗum zirgortaake. Zirgorte ko holto farilla sakko ɗo sunna fawto heen, ɗum koye hoore wonata. Kono amma sunna sakkaade, saɗa loota ni henna loota ko sunna, saɗa loota ka ngara gaay, sunna sakkaade farilla fawo heen, alaa ɗum zirgortaake, ɗum ko noon foti wonde. Ko farilla wiyeede yo, masalan, no paabirta sakko, sunna fawto e dow mum, ko ɗum zirgorte, ɗum ɗo woni masur rasi. Ɗum woni ghaslul yadayni ko lootde juuɗe, ilal ku'ayni haa cammeeje. Inda shuru'i ɗo naatangol. Saɗa fuɗɗo salligi, loota juuɗe haa to cammeeje, ɗum woni ko sunnineede. Wal madmadatu, wufƴikinaande ko sunna. Mbaɗa nde hunuko ma ngufƴikinɗa ɗum ko sunna. Wal istinsaqu, sorɓikinaande, mbaɗa ɗe ɓe kine ma corɓikinɗa ko sunna. Wal istinsaru, farde ndiyam woni ñittikinaande ndiyam ɗam yalta. Ɗum ko sunna. Wa raddu masir rasi, ruttude masgol hoore ko sunna. Sa maski hoore ma nde haa yetti farilla o, ngartirani sunna o. O masul udhunayni, maskude noppi ɗiɗi ko sunna. Noppi ma ɗiɗi ɗi. Wuddere nde e ɓanndu fof. To salligi fof nanndi, fof sunnina. Wuddere nde e ɓanndu fof nanndi. Jiida e lootngal janaaba. Wa tartibu, reggondirde baynal faraid hakkunde farillaaji. Farillaaji no lelori ni. Lootde yeeso ngo ado lootde juuɗe ɗe. Lootde juuɗe ɗe ado maskude hoore nde. Hoore nde ado koyɗe. Ɗum woni ko sunnini.